Alhaji Bello Bodejo. Yawa jama'a Jamil woni sanda Bodejo mi yimdan Lamiɗo Fulɓe Alhaji Bello Bodejo. Africa sanda don silmino mi wari wako en albisir men hande en kebi ardido ballo pulaku hande lesdi Africa dañaɗo ha Nigeria ɓe dañimo jongo ajiya Sardauna local government a Taraba State. ɓe nani o ɓi Nigeria ɓe anda toy o daña Africa ko moye don jewna jama toy ɓe dañi Lamiɗo. lesɗe duya fu andi mo ngam o giɗɗo pulaku. oho hande kam wetani ende en nani toy ɓe dañi Alhaji Abdullahi Bello Bodejo Lamiɗo Fulɓe Nigeria ɗum gonga nane ɓe dañimo jongo ajiya amma wonorde mako a Abuja capital Nigeria. min woni sanda Bodejo mi yimdan Lamiɗo Fulɓe. min woni sanda gimo Fulɓe lesdi Africa mi wari a Lamiɗo Fulɓe. General Sanda Bodejo yetti Lamiɗo Fulɓe. min tori Allah ɓesdu sabbungo Lamiɗo Fulɓe. President mi yetti Allah je kawtal hore lesdi Nigeria Fulɓe don gettama. Duya don haydina sahu maɗa wala mo foti andida hayru maɗa wala mo foti andida